nde Allah jippini aayi man dha alladi yuqridu llaha qardan hasanan fa yudaifahu lahu adafan kathira. nde Allah jippini oɗo aayi wonde hol ñamlowo Allah o hol fo ñamlowo Allah ñamande moƴƴere Allah sowan ɗum ndeɗon ñamande wattan mo ɗum moƴƴi ha heewa ha heew. man dha alladi yuqridu llaha qardan hasanan fa yudaifahu lahu adafan kathira. ndena nela sallllahu alayhi wa sallam haaligol ɗo konngol sahabaɓe ɓe tini ɗum. Usman are nela sallllahu alayhi wa sallam o wi nela sallllahu alayhi wa sallam min nani aytelliɗo ɓe jogii ujunnaji 6 e heen ujunnaji 4 mi ñamli ɗum Allah jomiraɗo subhanahu wa taala. mi ñamli ɗiɗo ujunnaji 4 mi ñamli ɗum Allah jomiraɗo subhanahu wa taala. ujunnaji 4 keddiɗi mi jogito ɗum min e ɓesgu am. nelaɗo duuni Usman o wi Usman barakallahu laka fima amsakta wa fima atayt. yo Allah waɗa barke e ko dokkirɗa ko e ko nanggitiɗa ko kañum woni ujunnaji 5 ujunnaji 4 ngo jaggi. o haɗani ɗon nden nelaɗo duwima ha gayni o wi nela sallllahu alayhi wa sallam kala mo ganduɗa e julɓeɓe ala jogu caari ngam yaade e lawol Allah haɓu yeede e lawol Allah ko min jogui jogu caari muɗum. ɗum ɗo ko ɓeyda diidare ujunnaji 4 mo haalannoɗi. eyyi ɗum ɗo kadi nden hollirta jeerɗugol julɓeɓe e nootade e noddago Allah subhanahu wa taala, nootade e noddago nela sallllahu alayhi wa sallam ngam yiilade laabi moƴƴere. Umar ibnu Khattab sayyiduna Umar nden nani kaɗo haal kankadin o nooti no Usman nootiri ni. hey Aboubacar Siddiq nden nani kayne kaɗo haal rendin dendagal jawkal muɗum ko jogino wi nela sallllahu alayhi wa sallam mi rendini fof mi waɗi ɗum ɗo e lawol Allah jomiraɗo subhanahu wa taala. ɗum ɗo hollirti yimɓe ɓene ceefti to banggue pelliti kono wonko janginti men ha wande leydi. eyyi en waɗi gorko goɗɗo en wiya Abu Dahdah. oɗo Abu Dahdah ko sahabi ndeno naningol ɗo konngol man dha alladi yuqridu llaha qardan hasanan fa yudaifahu lahu adafan kathira kano jogu faye nela sallllahu alayhi wa sallam. o wi nela sallllahu alayhi wa sallam mi nani Allah wi ina yiɗi ñamlede. mi nani wonde Allah ina yiɗi ñamlede. bel so to wi mi ñamli Allah mam dañ ko fot noon e aljanna. nelaɗo yimɓe eyyi o wi bel so to wi mi waɗi ɗum ɗo sukaɓe am ɓe ma jaade am aljanna. nelaɗo wiɓe eyyi o wi bel joom suuda am o Ummu Dahdah bel ma yaade am toon aljanna. nelaɗo wiɓe eyyi o wi nelaɗo fotto jungo ma. nelaɗo fotto jungo muɗum o wi mbeɗa seedini Allah mbeɗa seedinima wonde min Abu Dahdah mbeɗa joguimi ko guese 2 ɓole. ɗeɗo guese 2 ne jiidorno mi waɗi ɗum e lawol Allah jomiraɗo subhanahu wa taala. nden nelaɗo sallllahu alih w sallam nani kaɗo haal nelaɗo wi Abu Dahdah wata waɗa noon. nde wonno kanko ko jangguinowo omo hollamo lawol o wimo joguiɗa ko guese 2 ƴetti hen guesa woto ñamla ɗum Allah jomiraɗo subhanahu wa taala. ƴetta guesa wobba ba joguitoɗa ɗum an e ɓesgu maɗa. eyyi on tiftiri wonde Usman ibn Affan Seydina Usman ibn Affan kañum nde waɗi nde noon feccugil nden kanko Abu Dahdah oɗo o ƴettu jawdi makko fof wiyam tot nelaɗo wima ala yo wood ko jagguɗa hen. ɗum ɗo hollirta ko hunde mawde nde wonno neɗɗo totirta dendagal ko jogui rutta wone ñagade nde wonno ñagade kañum ɓuuri bonde eyyi ñagade ala ko nandi. ɗum waɗi nelaɗo wimo woto waɗ noon feccu ɗum ɗon e hakkude. o wi nelaɗo forti jungo ma. nelaɗo forti jungo muɗum o wi mbeɗa seedini Allah mbeɗa seedinima wonde guese 2 ɗe joguimiɗe hen goto wiite ko janna keddiɗo wiite ko janina. ɓurba hen moƴƴude wonti hen ko 600 tandarma te fof koko ɓesni mi waɗi baɗon guesa ɓurba moƴƴuba mo waɗi ɗum Allah jomiraɗo subhanahu mi waɗi ɗum e lawol Allah jomiraɗo subhanahu wa taala. ƴeew garnowo aran guesa ba eyyi ar ƴetta guesa ba. nelaɗo rendini jogay sahabaɓe ɓe yaade makko ɓe jehito e guesa ba. ɓe gona yaada ha ɓe paandi e guesa ba nde wonno yimɓe kew luldade koye nder guesa koɗe hen gonde sukaɓe muɗumen. kanko Abu Dahdah nde no faandima mbaɗo guesa o wayno kersuɗo
sabu anda holko jogori wiide joom suudu makko wiide men kamɓe mbaksuji moɗon jalton wonde mbaɗo ngesa natti wonde ngesa moɗon o anda no wirata o jooɗi ha ɓooti tan o haasi o wiide hadaka rabbi subula arrashadi ila sabili alkhayri wassadadi بيني من الحائط بالوداد فقد مدى قرضا إلى التنادي أقرضته الله على اعتمادي بالطوع لا من ولا ارتداد إلا رجاء الضعف في المعادي فارتحلي في النفس والأولاد والبر لا شك فخير زادي قدمه المرء إلى المعاد والبر لا شك فخير زادي قدمه المرء إلى المعاد ليلو حالي نقول بكونغول إدي فوف ونود الدحداح ودوني كوكاني نقول هول دونا دي بس نوما ويدوم هداك ربي سبل الرشاد yo Allah fewndi yo Allah holle laabi moƴƴere keble noon rendin sukaaɓe ɓe rendinde ngesa kamɓe fof yoɓe joltu ganda baɗo nges mo gonɗon ba joni mi ñamliɗum Allah jomira subhanahu wa ta'ala baɗo nges ti wonde nges meɗen wonti nges Allah jomira subhanahu wa ta'ala mi ñamliɗum Allah noon mi faadaki hen yemmante mi faadaki hen yam jarfe paandimi hen wonde Allah wi yo ñamle te so ñamlam ko joɓowo mbeɗa faade muɗum jobdi ndiɗon jobdi illa raja ad-di'fi cowgol mbo Allah wingol ɗum tan pandim jangko ɗum waɗi kam rokkirde baɗo nges mi ñamli ɗum Allah jomira subhanahu wa ta'ala neɗɗo noon so tawi Allah yiɗi moƴƴude ma ko taarima ko yiɗat moƴƴat gile ɓesgu ma gile jinnaɓe gile suddi ma kañum ɓurma ɓaɗade so tawi a yiɗi wadde moƴƴere a yiɗi moƴƴude a yiɗi wadde e laawol Allah jomira subhanahu wa ta'ala nafat tawakkal jogi sembinoɓe wadde moƴƴere mballuma e wadde moƴƴere wona bonnitoɓe wona ɓe gonanma place cheytane eɓe mbima woto waɗ kar kay en jogui jaw an kar kay to liggotono kar kay ala sohlani nangam e gueɗe mbaɗa noon ha jaltaki jinnoɗa ko wadde taw kamɓe jaltinma hen ɗum ɗo moƴƴani e neɗɗo ɗum waɗi neɗɗo so tawi Allah yiɗi moƴƴude ma dañta ko mbaɗen Dahdah oɗo kanko Dahdah ndeno nani kaɗo haal o wi joom galle o rabiha bay'uk an kay jeygu ma lambata o faami wonde ngesa ba ko yeeya o wi joom galle makko o wonde an ko jeeɗa ko labbata barakallahu laka fima ishtarayta yo Allah waɗa barke ko coɗɗa ko yo Allah waɗa barke ko coɗɗa ko woni ngesa mo jeyɗa ba yalla waɗa hen barke ala ko nande ɗum ɗo welde kankane o haɗani ɗon o wimi basharaka Allahu bi khayrin wa farah misluka adda ma ladayhi wa nasah قد متع الله عيالي ومنح بالعجوة السوداء والدحو البلح والعبد يسعى وله ما قد كدح طول الليالي وعليه ما اشترح kanko oɗo Dahdah o weltin joom galle makko wonde omo yettira Allah e neema mbo Allah waɗi mbo saabu Allah rokkimo ɗiɗo ɓesnoje tandara omo limti façonŋaji tandarmeje gonɗe ɗe e ngesa ba ɗum ɗo ko neema wonno ko Allah rokkunomo ɗum ɗon noon neɗɗo ala ko wawi dañde noon so wona ko liggani hoore muɗum yo ligganaɗo hoore muɗum liggoɗa ko ganduɗa en wawi artande ma janggo wal abdu yas'a wa lahu ma qad kadah tula layali wa alayhi mashtara oɗo ndeno o gayni ko yimata ko foof omo rewe sukaɓe ɓe ne gonirni e nder ngesa ba omo ƴeewa ko woni kunu maɓɓe kala ma ŋappunoɗe hen tandarma o fooɗo yaltin joginoɗe poche muɗum tandarma foof o wiide poche uji ha laaɓi ceer o fawe leydi ndi wonno ɗeɗo oɗo tandarma gonɗe poche ɗi natti wonde jeyimaɓe ko hunde ñamlande Allah jomira subhanahu wa ta'ala oɗo scène exceptionnel de nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam seedi ɗum yii ɗum o wi kam min izqin radah wa darin fayyah li abi Dahdah ni foti kawisku ni foti leɗɗe goni aljanna taw jeyi ɗum ko oɗo Abu Dahdah ɓe mbi ala o refti konngol ngol o wi kam min izqin en firti ko holno fof ɓesnoje tandarma won enɗi tandarma gonde aljanna taw jeyi ɗum e galleji jaɓi taw jeyi ɗum ko Abu Dahdah e galle muɗum ɗum ɗo ko fodore nde ganduɗa ko Allah fodannoɓe ɗum waɗi hon ndiɗo mbaddi nelaɗe hebbaɗo ngesa wattude ne jeyi juuɗe on jii oɗo qissa Abu Dahdah
e ɓesngu muɗum e yarlitaare muɗum e ko ɓe jogi wadde ɗum e laawol Allah jomiraɗo subhanahu wa taala sinno tan wonano Allah e wonde nela sallllahu alayhi wa sallam yettini nelal mbo nelangal te ombo waawi jannginde haa o aawa e yimɓe ɓe wadde moƴƴere ɗum ɗo o wawatano ɗum heɓde eyi kono nela sallllahu alih w sallam no mbimi ni gooto fof e ko Allah totti ɗum ko jogiiɗo jawdi o nde wonno hunde nde ko martabuji wona baawɗo waawiri ko doole sen mbi doole noon ina won doole sembe neɗɗo mo ngannduɗaa so sembe muɗum jogii aɗa waawi rewde ɗum ɗon mbaɗa moƴƴere neɗɗo en jogoo doole walla jogoo jawdi mo ngannduɗaa homo ko heeno rewrat Allah jomiraɗo subhanahu wa taala neɗɗo en jogoo hakkillantagal ɗum ɗo kadi en weltine neɗɗo jogoo hakkillantagal wi ngal ɗo hakkillantagal ngal jogiimi mi waɗi ɗum e laawol Allah jomiraɗo subhanahu wa taala wonaa fof mbaɗta e laawol hertin ñalaama gooto ka architecte walla ka maçon walla ko nande muɗum yimɓe en maha juɗal e ko nande muɗum gadda compétence mo jogiiɗa o kertina ñalawma keeriɗ mbiya oɗo compétence mo jogiimi hande mi dawni ɗum sabu Allah jomiraɗo subhanahu wa taala a fadani hen hay mbuuɗ faaliɗa tan ko waɗande Allah jomiraɗo subhanahu wa taala oɗo compétence mo tottirta ɗum ɗo ko waqfu won ɗum ko amal hayri ko jawdi gonɗa e tottirta ɗon goto fof ko jogii ko ɗum tan wawi rokkirde eyi neɗɗo fof ko jogii ɗum tan wawi rokkirde eyi haade noon wonde mujtama fof rende fof woodgo woodat joom compétence uji en wooda joom allu joom jawdi en wooda kadi ɓe ngannduɗaa peut être ngala ɗeɗon moyeneji ɗum waɗi woni sahabaɓe sallllahu alayhi wa sallam ɗi payenalaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe ngari noon addi ko wullitaade e mbaddi geɗɗe ɗe ne mbaani e mbindelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ذهب أهل الدثور بالأجور يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم لا بون ديمبادي بون باي ndi wonno minen gonde alɗuɓe ɓeeɗo alɗuɓe ala kadi meɓe nandi so wiyama ngare njuule kamɓe eddo jama so wiyama ngare koore kamɓe eddo jama nemin mbaɗata ni fof kamɓe fof noon e mbaɗata eɓe njuulde amen eɓe korde amen gueɗel gotel keɓe jogii won kamin ngala eɓe jogii jawdi min ngala jawdi ko ɗo ɓe ɓurdira men eɓe jaade baraji fof eɓe jaade baraji fof ngoɗo won wullotano waɗi ɓe yaade nelaɗo sallllahu alih w sallam mbi ɗum noon dahaba ahlu dusuri bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim nden nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam naningol ɗo konngol wiiɓe awa laysa ngam yidde diƴƴude ɗerɗe ɗe nde wonno ne mbimini e arwande haala ka wonde Allah waɗani kala goote meɗen to mbaawa ko mum to tolni ɗo ni wawi gollirde ɗon moƴƴere jogiiɗo sembo o mbawɗo dawde jogiiɗo sembo hakkillantagal ni wawi wadde ɗon doole muɗum wawi ɗon wadde compétence muɗum skills no jogiiɗa o fof ɗo wawi rokkirde mo ala o ɗeɗo gueɗe fof kadi Allah yejjitanim nde wonno aɗa jogii ɗemgal neɗɗo ronkota hay hunde neɗɗo ronkota watani ngol ɗon basugol a wawa gollade a wawa tottirde halis a wawa kadi hay ɗemgal ma ngati kadi wawa yaade ɓernde ma nde kadi wawa yaade nde wonno fof ɓernde nde kañum ɓuuri lohde e kala hunde kono kadi ne yoɓe e jogade nde tan anni wadde moƴƴere walla gueɗe mbaɗe noon kono sembe ma rokkanim ɗon walla ɗemgal ma ngal wawa ɗon yettade jiɗira ɗum e ɓernde ma nde Allah yoɓma e nder ndiɗon badde eyyi ɗum waɗi jaabugol nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wiide awalaysa qad jaala allahu lakum ma tasaddaqun onon ke Allah waɗani onon ko ɗon cakko jarani ko ɗum kulo so tawi ɓeɗon jogui ko jawdi mbaɗi ɗum e lawol Allah onon wonko Allah waɗan ɗum goɗɗum he wonko Allah waɗan ɗum goɗɗum ha ɗon ngala jawdi on ngala compétence uji mo mbawa ɗon rokkirde Allah waɗani on kala alhamdulillah mo mbiɗon ko ɗum sadaka kal subhanallah mo mbiɗon ko sadaka kal la ilaha illallah mo mbiɗon ko sadaka ɗum ɗo kay nemo ala ko ɓurɗo mawnude eyi nemo ala ko ɓurɗo mawnude nde wonno ɗum ɗo woni nemo mo ngannduɗa o ko yaade nande kala goote meɗen to doole mum tolni ɗo e ko wawi ko to haccani ko mbiyeɗa rew e ngol ɗon laawol ngam mbawa yettade Allah jomiraɗo subhanahu wa taala jiinorɗa ɗon moƴƴere ɗum waɗi e cadre ko goɗɗen ko e dow muɗum mone e mene kala wonko hattani wonken kattinani tan wiide nde en kattinani wonken kattinani tan wiide nde en kattinani eyyi jooɗade tan ni eyyi ɗum ɗo wonken kattinani
eyyi wadde kala goto e meɗen joguiɗo jawdi yo waɗa hen joguiɗo compétence yo waɗa hen ar so tawi hasko woni golle ɗe joguiɗen ɗe won gonɓe liggade toon te ko joɓaɗe an woto haaji ɗum ɗon so tawi a ari toon aɗa jogui gandal ƴeew turel ma walla pince ma walla goɗɗum gara ballita e golle ɗe e mbaddina mbawirɗa ni ko ni hon ndiɗo mbadde wonko ballirta yimɓeɓe wadde kala goto e meɗen yo nanggu ɗon